allo bisimilla ma woni o Djiby Gourmou bisimilla ndongo ndongo waɗira fof ɗe kilma ndongo wallahi ka dimo moƴƴo seydi ndongo dimo moƴƴo kam janno ñeeño jarama ndongo sa nani jibinani ko guerte ko ñebbe koko ko oɗum wasan coobir mawɗo moƴƴo ardi bonnani moƴƴo ko neɗɗo so tawi wiyanoma ñeeño fof mo wadno albarka no foti ñawɗum taƴe muni mi kewa e Sénégal radio Timtimol radio remoɓe awoɓe aynaɓe fitiram golle en tawi kadi konngol ngol e ɗo fof ɗo e soogue dindede ñawru waɗe kelwaji doppere e dow laabi calminen ɗon noon ko gorko pullo mo yejjitaki ko gorko pullo miijiɗo kala ko neɗɗo dañi koko wasata ha laaɓa ha neɗɗo fiti suka wasa fitama muɗum ko fo muraka ko gorko guirlaji mo bonnani wirlade Adama Abdoulaye Sy walla mbiyama Adama Sy Famayi gorko guirlaji joom étusuji towɗi gorko guirlajo joom golowale mawɗe kewɗe ɗe limtata kadi ko funere Abou Diallo Bali ko funere ɗahiru Alpha Dieyel ko funere kala ɗo moƴƴo kala woni e nodda Abou Niane bonnani Agnam goɗo bonnani leydi France ɗo Korka Sow o bonnani Amérique so kanjo hoɗama o siftore joom kay heydi andima gorko no riyo mon kono wallahi debbo no riyo mon kono kadi Assane Thioɓeri sen jooɗimi ɗo radio Timtimol kadi en jejjita mawɗo moƴƴo malaɗo o mi mawnimi haalata ko boni ko gonga ene windani jangga mi mawnimi yahata ko ɗo boni ɗo ene fewoje ene windani jangga kono mi mawnimi rokkata wonano jikku jomum calminen ɗon bamen Danga Ndiaye so tawi wiyama Danga Ndiaye Fouta foof ne andi woni Danga Ndiaye kawlo Djiby Diallo so wiyama Alaji Danga Ndiaye bonnani Hamra Fouta fof ne andi hoɗi Alaji Danga Ndiaye kadi tongo Demba Elimane kadi ne andi no seedi albarka ndimago albarka ɓingu moƴƴago albarka nanede ko dimo tawre ndimago nde wonno ndimago ko golle e balle nodden ɗon kaw Boubou Samba Dianga ardi bonnani waɗɗani Abou Samba Dianga santan kumankele wonni soranta bana weɗi ko wawde mba ko ɓuuri sukata welde so coodiri noon radio Timtimol radio remoɓe awoɓe aynaɓe fitiram golle en santan kumankele hanjum calminen ɗon Saydou Amadou Lobbel kanko woni Saydou Yeddi calminen ɗon Dame de Fer Farmata Hamidou Diop woni malami Allah meeɗi haari ala calminen ɗon Abou Hamidou Diop malami noon so hoɗama ciftoran Abdoul Kane ciftoran Hammadou Madi
cabɗinen ɗon la Tamba jeeri Abdourahmane La ɓuure Dagana ɓuure Ogo e Janjoli andi ba son coodiri dokkal so waɗani yolndude yimmiɗo sukkora yolndude fayso ma waɗa yolndude dokkal kay so waɗani yolndude yimmiɗo sukkora yolndu koy kadi serdimo ñaño ko nafoore so tawi nafoore ala kuddimo ñañi kamɓe fof ɓiɓɓe yumen hawa e bamen adama nam calminen ɗon Moussa Bocar Samba Siring albarka 600 000 francs min e Mamadou Wali Sado wadde min sekɗo Dakaru ɗo eyi Western Union albarka 600 000 francs ɗonko diwar dokkata diwade kono jeeɗo fof ngal maître Moussa Bocar Samba Siring moƴƴo Philippe Samba Siring calminen ɗon Baydi Ba sa nani dañdiri keptodiri ko joltude otoji so tawi yimɓe dañdiri kosam keptodirta abada goto jiiɗa dimo goto toɗo ɓaleji natta e suudu ɓaleeru maire ji jiiɗa dimo mairejo ko kuuɗel ko liggel ko laaliguel kono rewata e dimo mairejo komi dimo waɗata neɗɗo dimo mi wona dimo kay ittatan dima ko waɗa tan coodiri komi dimo ko haala fof jedda sa ɗanima finata lahan joɗɗa fof ɓirta mbiya ka dimo ko fenade kadi cappa weltinirama non dimo ɗemgal dimo longal dimo jeddi mi yiɗa feccade on dimo watta non albarka pulaw albarka ndimago albarka ɗimmo moƴƴago albarka nanede ko dimo tawre ndimago calminen noon Diallo Abou Djibouri Diallo wonɗo Sindigal ko kodi goyrtoɗe alsan koɗen jiiɗa dimo goyrtoɗo mbiyata kodi meɗen jiiɗa dimo mairejo ɓaɗe jiɗi natta e suudu ɓaleeru ɓaɗe jiɗi natta e suudu ɓaleeru albarka ndimago albarka ɗimmo moƴƴago albarka nanede ko dimo tawre ndimago calminen ɗon si alsan si ko gorko toroɗo mo bonnani toroɗago e Allah goɗɗo jam fate yelle ɗo ko ɗum haalata ɗo basan coobir ɗo ko holto ɗo woni seygalaare han boɗejo Hammadi Patil aduna ko ñalade aduna ko golle meeɗi hari ala ɗum ɗo fof ko ñalade won mbimo pullo mo segu bambara e kunare pullo heeli tila o heelita tila o heeli jalma o heeli woyma o namna ko waale machine o wi ko jam tan woni falando gawe ene nodde Issa Balde walla mbiyamo Issa Ba albarka ɗo e Wourossogui bonnani Fuladu bonnani Kolda bonnani Casamance amnani kam goɗɗo jam paati yelle pullo segu bambara e kunare pullo heeli tila heeli ta tila heeli jalma heeli woyma namna ko waale so machine wi ko jam tan non calminen ɗon Arsane Samba Boubou reki fawre Djili Hamad Seydou Samba Sile Moussa calminen ɗon Diallo Oumar Samba Thielo e Diallo Abou Samba Thielo kala mbiya Abou Rugi kala mbiya Diallo Oumar Rugi aduna noon ko miiɗi son haari ala jeena kawel galeyaɓe kamen ɗon laayi ñamma Mamoudou ñamba tawen ɗum ɗon
Moussa Alassane jittaaka barka iddal barka nafoore e tawno golle ngadi haala kono ko haala wattinto yana wuro barinaɓe wuro amil bari so koɗi seygelaare noon hamɗo jampati yelle asan coweeri en allo en calminat ɗon ɗo feri ande Moussa Sabila doga konta ñaabiɗo ɗo en jiyata haɗo hombo fereɓe ɗo calminin ɗon Amadou Dooli allo bisimilla allo bisimilla ma no mbaɗɗa Yaya Mamadou Danga ya garta bonani gonga gonga nan joni mema ministre non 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 dancade fof ne hettima Alaji Danga Ndiaye non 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 nam joom ñalbi dawnaɗi gonga bisimilla ma Yaya Mamadou Danga Alaji Danga Ndiaye ñalade mum ne keewi joom ñalbi coggaɗi joom gayi coggaɗi sa nani ndiyam ɗo hanki tan ɗo hanki ɗo welno émission Bamba Seeɗa Pulago émission ɓiɓɓe Bambaɓe settotoɓe Pulago hanki ɓiɓɓe Bambaɓe settotoɓe gueɗe Pulago nde wonno aduna ko ñalade so naati yimɓe naata so yalti yimɓe en yalta calminen ɗon Salali madame Ba ko debbo guirlajo mo bonnani yurlade debbo guirlajo mo jasane e saaha mo jasane e yettude mo jasane e nder ɓiɓɓe bawmumen ɗo noon eɗen ayi Seydou Sarr ciftorɗo Seydou Sarr technicien international joom ndulumaji mo alda e namdo ko joom 2S TV wallahi kadi sen kaali haala ndulumaji noon en kalata haala Moustapha Déme Assane Diouf kalen haala Ousmane Baba Ousmane Babaɓe andi ɓe worɓe yontaɓe so tawi jibinama e nokku nokku o winnata soɓe jibinama e wuuro wuuro ngo winnata Adam Bayal Sarr yimɓe jeeya ko laakar wiyete joom poyi albarka yidde mbayal tan cooberi Muna Déme jawo kaɓe mo hiitaka calminen ɗon Fama Déme calminen ɗon galle bamen Keccel Sarr ɗo Abou Sarr Sadia en Diary Sarr en poyi nan poyi jamal so poyi hoɗama noon calmina ɗon Diaw Dalle Birama Diawɓe fen fowru Diaw Dalle Birama sowa e wuuro Guelaji Diawɓe mbaɗo mbatoɓe mbaldana e ñamade Dia Sadio Seydou Yero Malick Paade Boubou Diadio Mawɗo Dia Hafsatou Seydou Yero Malick Paade Boubou Diadio Mawɗo calminen ɗon noon Amadou Samba Hamme sa haali Diawɓe fede fowru calminen ɗon Oumar Samba Hamme calminen ɗon Adama Samba Hamme
taniraɓe jibi paali ko maari buubu jaaƴe mooro so haali taniraɓe buubu jaaƴe mooro kono en jejjita Amadou Diama gonga ɗo sijju garba ɗo taniraɓe duwa mbaygu paade buubu jaaƴe mooro Amadou Ɓooyi jibini Sambil duwa jibini gañaɗo Sambil Moussa Sambil takko simbara dañde simbara e jeyni beli simbara takko simbara jibini Hammadou Takko jooɗi teygel ferlo dañde simbara jibini Amadou Koli Maymouna Samba Abdoullahi so waɗɗima leɗɗe fof mbiya Diawo Dia en jejjita Sara Mamadou Bayo Raki waali e dañƴo waali dañƴo waali jibini Amadou dañƴo waali wiya Amadou Sampoli koye jawngal fof ko kulaagu tan yewtete ba Assane Thioubel ko fuɗɗi wiyoɓe mbimi e wimani so tawi noon en jooɗima ɗo radio Timtimol radio remoɓe awoɓe e aynaɓe en calminat ɗon noon ba Sambayal Siré calminen ɗon Adama Idi Mamadou Idi calminen ɗon Mamadou Idi onne kadi yejjitake kari gomgal ba o ko ma kari ɗo woni makari ɗo woni kari calmini worɓe gallunkoɓe e rewɓe gallunkoɓe Assane Thioubel worɓe gallunkoɓe e rewɓe gallunkoɓe kari o kari ha wuuro Galodu ha gurel Ngawa Samba Yaya Madi Malal Yayali Hamad Kuɗeji Samba Asirkulle Fatim o woni Samboɗiri o yejjitake Amadou Gorel Ba e Samba Gorel Ba allo bisimilla mbaɗɗa allo bisimilla ndongo kodda mbaɗɗa kodda jam wala alhamdulillahi kodda ndongo Assane Thioubel mi heeɗima amono dimbino hoore Assane Thioubel a mettini e ndongo ko ɗum woni minen fode min gari kanko goto men o wima Yaya Gawlo omo hettima o woni Haruna Ndongo woni kodde Waywaɓe kodde minen fof min gandi gueɗel amen ñaame dollar he nde artu nde to mi ala ɗo nde gartumi kadi taw mboɗo jogui janayse min ñaame dollar he minen kodde wala ɗum kay kodde joom mandaji Amérique so arti alay saago salmine kodde mo hami waɗani albarka mandaji no neldirtuma ni ko noon no neldirta ɓesgu kadi kanko woni premier wadde cassette koye makko waddumi gallamin komi cukalel min hoɗata kanko haalata ndeysan mi wawa haalde o wiyami haalɗum mbimo ndongo albarka seydi albarka nafoore albarka nafoore maɗa albarka dokke ma dokke nelde ɗe so tawi dimo neldi ñeeño ladde Assane Thioubel wadde bilamumen ñeeño to ladde toon tiiɗi ɓay koto ammirde barlade mum tan mbaɗa hen warga mbaɗa hen ndiyam pawa e jeegue mbaɗa ammaro ma ammirde ñeeño en tiiɗi surtout ladde o yoni jaharo Mamoudel Douce tottuma kalis
en heɓa ndimama miijo ma an ñeeño tan dogana westeri ñëw walla dogana riya tawa ko an neldata an waɗata ko inde ma an ñeeño ɗum satti wiya ɓayni kanko mo waɗa ɗum hono makko en kadi ne mbaɗa ɗum albarka ndimagu ngal barka pulagu ngal barka ɓingu moƴƴagu min garmi ɗon mboɗo arde Samba Alassane Mamadou Hamad Doro Samba miñam nde min jettinde jeddi mbaɗa min garni ko jeyɗo hunde min gandi noon wallahi donc hunde fof heɓama ɗon kadi koɓe tawno ko ɓe bonnani ko ɓe bonnani no jinnaɓe mbaɗuni ni ha joni ko noon tan wayi woni ko mbimami ko wonno hen koni heddi hande hakkude bab coɓeri e hakkude Alassane Mamadou Hamad Doro e Samba Yaya Mari Malal Ndiaye Samba Yaya Jawdi Isma Mamoudou hakkude mum fuurankoɓe ne yooɗi Alassane Coɓeri wallahi artude addana bandiraɓe foof daña heñña e bandiraɓe foof wurde e bandiraɓe foof hunde sande Alassane Coɓeri wallahi o gorko toroɗo howti waddane e gacce ñama kalaji ñagotoɗe waddane e gacce leñol ko ngur wurti leñol yalla ɓuɓ ligguey makko Alaji Samba Ndongo Alaji Samba Nawel amin sa haali Alaji Samba Ndongo noon kaalen Alhaji Burka Sy leydi no hunji ha maayi kono wawa ñamde golle golle kaalen Alhaji Burka Sy kaalen Alhaji Mawdi Touré kadi taw koye wadde Alassane kono ma heddo ko wonno kono haale kala e sa monen fof no rontini aduna ko meeɗi tan haari ala so tawi neɗɗo wuuri duuɓi temedere o tinaka e gurdam makko o teskaka e gurdam makko ko poofade keewi tan nde wonno ser dimo ñaño ko nafoore Alassane komi dimo waɗata neɗɗo dimo kalen haala Oumou Dia mi wona baɗiraɗo moƴƴo gonga Oumou Dia o baɗiraɗo kadi joom mandaji allo bisimilla wonnani yaɓe ɗo ba Alassane Coɓeri Hamadi Hamme Hamad Doro Demba émission men émission Bamba Seydi Pulago ɗum ko fina tawa hanki ɓiɓɓe wambaɓe hanki e ɓiɓɓe fulɓe hanki e ɓiɓɓe wambaɓe hande fulɓe hande en garte ha e aduna o waɗi waylo waylo kono heddinoɓe guila hanki ɓe ne keddi hanki heddiɓe hande ɓen kadi keddi hande émission Bamba Seydi Pulago aduna o bonani kadi abdotoɓe ne gardi aduna o bonani kadi abdotoɓe ne garto konngol ma cakkitingol e émission Bamba Seydi Pulago technicien men o nana joofo en ko dokkanɗen hojomaji en gardama ha ɗo min salmini bandiraɓe mi juurimi ɗumen numéro noon ko 77 659 80 02 77 659 80 02 mi salmini bandiraɓe ko mbaɗɗen ko so hawrini bandiraɓe Allah jarama so wonko oñi hen enen dawrani en kirtoraki gacca hakke Allah jarama a jarama Alassane Coɓeri Ba Alassane Hamadi Hamme Hamad Doro koye émission men émission Bamba Seydi Pulago kala ɓiɗɗo bambaɗo ene bismaɗo émission Bamba Seydi Pulago ene bisma e nder Bamba Seydi Pulago ko ɓiɗɗo wambaɓe ɓe tan jiibi Alassane Mamadou Hamad Doro ɓuri wonde ba Alassane Coɓeri Alassane Hamadi Hamme Hamad Doro yo Allah hokku en walde e jaam ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi amin yimɓe Seydi Ba Seydi Sarr
émission no wayi émission ko émission bamba seedu pulago ɓiɓɓe bambaɓe settotoɓe golwole pulago hanki ɓiɓɓe bambaɓe settotoɓe golwole pulago hannde tawi kadi ko ɗo e radio men radio remoɓe awoɓe aynaɓe ɓe fitiram golle hono invité ma hannde invité am hannde ko guiƴam sehlam pa alsan coobiri alsan hamadi hamme hamad doro ene jeeya nokku men ne wiya hamaraɓe ko gorko bambaɗo wiyete noon nde wonno kadi ko giɗo ko sehil minen ndendi gurdam ndendi fof min sehlaɓe guila hanki tawi wona hannde minen kadi komin giƴiɗa minen pijji kadi kono wonno invité meɗen hannde ceernajo annene ko ɓeydata hen allo ɓeydami hen yaya ko radio Timtimol min ngari won ɗo ko Alsan Joɓe jibi Alsan Mamadou Hamador jibi noon waɗimo invitation yomi ga moƴƴo yewta ɗo Saydou Sarr ɗo e Timtimol mi salmi juurimon o ko Alsan Coɓiri Ba to Hamaraɓe mi alama grand frère jarama wallahi merci ka jontan